Miɗo yetta on fof, miɗo lanndo so tana alaa e mon kala abonniiɗo ko Fouta TV ɗo, ko Nendi Looto Soora. E ɗiya page ji amen heddiiɗi fof. Haray partage vidéo on, haray ko wonɗen yewtude ɗo ko fii o discours Cellou Dalein Diallo mo waɗi on hankin. Voilà, parce que o touche ton point ji, bon, ko tawata hara eɗen waawi, eɗen duwa enen kadi jonde point de vue mum. Voilà. Parce que o wowli ko ɓe jaɓaali kon, o resanzo. O wowli nder ton ko jaka ila Dumbuya ari, ila Dumbuya laami. Bon, himo ɗaɓɓude contact hakkunde makko e Dumbuya, Dumbuya jaɓaali ɓe yiida. Bon, o wowli ton kañum kadi laamu ngun Lagine ko tout sauf un Peul au pouvoir. Voilà, ko ɗi point ji ɗo wonɗen yewde fii mum. Bon, haray, est-ce que ko ko yewti ɗo no wonani en non enen surprise? Ka ko tigi tigi on, ko annde tewi on ɓuri ɗuuɗde nder on no ɗi discours makko. Min mi innay, kon ko discours makko on ko yewti kon fop, nder ton, quelque chose nouveau fus alaa nder ton. Ko waɗi Guinéen ɓen kadi surprise e nder yewtere makko nden fop, fus alaa nder ton. Yewtere makko nden, e nder yewtere makko nden fop ko répétition, ko tawata hara yewtaama, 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 yewtaama. Kono no moƴƴi kadi ko yalti kon kadi o confirme, parce que ila 2010, no woodi yimɓe innuɓe tout sauf un Peul au pouvoir. On vidéo circule ko réseaux sociaux ne ko neeɓi. Ko goɗɗo goo déjà, italien jo, weldiɗɗo on Lansana Conté wonnooɗo Genève ɗo, wowlunoo ɗum ɗon. Bon, ko honno ɓe waɗiri manigance pouvoir on 2010. Ko ɗum Cellou wi'unoo en non 2010. O inni kanko o ƴetti laamu makko ngun, o accani Alpha Condé, parce que mo huli ka gere waɗu ko leydi. Ko ɗum o wowlunoo. Bon, on tino waawi yirde autre chose, ça veut dire 2010 hari o préparaaki fii laamugol, o laamagol, o waɗa prêt, wano doole, ɓe hulɓiniri mo doole, si tawi hara o inni o laamoto, haray ko ni e ni, gasa ɓe hulɓini mo haa on no o accidi ɓe laamu ngu. Kono question ko posanten mo kon, ila 2010 haa 2025, bilan golle ko o waɗi kon, ko hen ɗum o waɗi, parce que ila 2010 o anndi, mo anndi ko o pullo. No woodi innuɓe, selon ko o wi'i kon, tout sauf un Peul au pouvoir. Ko hen ɗum non o waɗi fii yo pullo waaw arde ko laamu, hollugol ɓen ɗon hinaa kamɓe woni taguɗo on, kon ko ɓe woni, honno, kon ko ɓe woni wowlude maa ko ɓe wowli ko fenaande, ko golle honɗe o waɗi fii sakkagol kon ko ɓe préveni mo, fii kon ko ɓe inni mo, tigi tigi on pullo waawataa laamaade, si tawi hara hinaa manipulugol en. Haray en nattaniima on question ɗo, yo répondu ɗum ɗon. Ça veut dire, si tawi hara o waɗaali golle 15 ans, duuɓi 15, ça veut dire ko anndi tewi ko kanko woni en ɗaynude. Parce que o waɗaali ko duwa ko waɗude. Siinji ɗuuɗuɗi waɗaama kadi. O yi'i siinji ɗuuɗuɗi ko tawata vraiment holli tigi tigi on, honno won ɓen gerde institution on, ɓe jonnata mo laamu ngun cadeau. Ko hen ɗum non jooni non, ko yo holli en ko hen no waɗi e nder ɗi duuɓi 15 ɗumanni ɗo. So wawata adde on no bilan positif, hara plan B fus ala. Haray ko yo démissionne. Ko ɗum ɗon woni honno wonugol responsable. Haray ko yo ɗumanno, ko yo rendu démission makko on, goɗɗo goo remplaça mo, goɗɗo goo kañum kadi poussé. Ndaare si tawi hara ko o waawaali kon waɗde, maa ko o suusaali kon waɗde, maa ko o jaɓaali kon waɗude, tigi tigi on, woɓɓe goo haray waaway waɗde. Parce que si naa ɗum haray ko ɗum ɗo ɓen tan mbiidu, haray ko mbiidu, haray ko ɗum ɓen tan gañanaandi. Haray ko ɓen ta kon tigi tigi on ko comme ñiiri bare ñol ɗumanni ndu. A ñaamata, a accata woɓɓe goo ñaama. Parce que en fof eɗen anndi honno ardi ko hoore parti l'UFDG. Parce que hari o saakitagol men Bawu, on no Ba Mamadou en to, Siradio en to, ni e ni, ila yetɗen indépendant en yi'i ɗum ɗon waawata en e honno hewtinoyde ko fokkutuɗen ɗon. Ɓe ƴettoyii mo ɓay ko honno hari ko aaden système, hiɓe anndi mo anndi système on, ɓe waɗi e hoore golle mottindiraaɗe ɗen fii yo addu résultat ko fow faalaa kon. Jooni non duuɓi 15, kono ko en woni bilan makko on. Parce que argol ɗo 10 woɓɓe goo tuma o ko woɓɓe goo woni welan ɗum annaare, ɗum ɗon c'est tellement facile. Jooni non ko hen ɗum an waɗɗa, addani hollani holli men ko hen ɗum waɗɗa ko, an kadi ko waɗɗa kon non. Hara na tuma o sappagol woɓɓe goo, on no ɓe kallitan, mi morti, ko kaari, ko ni e ni e ni, ɗum ɗon fop haray tigi tigi on, ɗum ko wonno ko argument ji ko tawata hara, hari ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗo fof meɗen ombi yitere, parce que min faaltaake yo nane ko kaarijo woni waɗde huunde kaari ma woni wowlude, sabu honno ni e ni e ni e ni. Kono en ombi yitere haa kono hewti noon ko udditen gite ɗen. Parce que en luttata ɗum e ɗum ɗo tun. O yii. Hewti noon ko laaɓondiren ngoy, ko wowlindiranen goongaaji ɗin. Parce que o innugol, taw so feƴƴito responsable amen ɓen, accideɓe kamɓe ɓe anndi ko ɓe watta kon, no tura ɓantaka, no ni e ni, piiji ɗin fof yiɗa kene. No, fewn ɗo noon ɗi hewti ko kene. Fewn ɗo piiji ɗin, min faalaama ɗi awa ko kene. Sina ɗum, honno vraiment ƴetto responsabilité on, démissionnon. No woodi sukaaɓe buy wano 2020, hari on sayna, woɓɓen hara ɗo ni, on sayna hari ko ɓe duuɓi 5. Hande ɗo ni ɓe heɓi duuɓi 20. Ɓe gayni buy e maɓɓe, no on kadi, si on no fewn ɗo carrière maɓɓe on, hewti ko fuɗɗo. Ɓen ɗon kañum kadi no waawa bustuleede dow. Avenir maɓɓe on préparé. Ila groupe amen haa dow, yaha en retraite, hara ko ɓaawo, no waawi wallitaade. Accen, waɗen no aduna on woni non fonctionnirde. Hi? Kono na yen innu, toujours ko même génération, même système, innen a waawa heɓde résultat go. Hara en ɗaynay woni hoore men. I miijoɗen non tigi tigi on en, e honno piiji ɗin avancé e hoore, ko wonɗen kon tewaade pas, anndi tewi ɗaynen hoore mon. Parce que Sellu ko ɓe woni waɗde fop, kanko woni neene e baaba. Kanko woni neene e baaba. Si tawino hara, e nder ɗi duuɓi 15 ɗo, o ƴettuno disposition ji no o laamora, haray no o waawayno laamaade. So o ƴettaali disposition ji, ko arugol tun 10 yimɓe, no anndi o ɗo, o anndi ɓe waɗi lan ɗo, ko ni e ni, hii, hay ɓiɓɓe ma, hay ɓiɗɗo ma, so ari o wullitike e ma han, hii, a inni, o inni gore makko ɓen no waɗde mo ni e ni, a innay mo yotto. A innay mo yotto. Voilà. Sa anndi o toon no o yottotaako, yo accu argol tuma o inna, ko honno ɗaɓɓugol ko ɗumanno. Wowla labina njuuri noppi. Hi? Bon, himo wowli toon poyen goo. Vraiment, on ɗon ɓurtilan waɗde kadi sok. O inni, wo kanko Dumbuya ila ari, ɗum to honno Dumbuya jaɓaali ɓe yiida. Et puis, o yaltuno kadi ko réseaux sociaux ɗo, o inni, wo ko kanko kellan Dumbuya. Yehi waɗani mo négociation ko yaasi. Waɗani mo négociation ji ɗin fop. Est-ce qu'on faami? Bon, wallitii mo, inni taw sanctionné, taw waɗe ɗum e ɗum e ɗum. An ko honno waɗiranta goɗɗo ɗen golle ɗon? Hara on jooɗaaki halduɗon, sa waɗani mo golle ɗen, ko hen ɗum woni avantage ma nder ton? Ko hen ɗum waɗanta golle ko tawata hara a nulaaka? Parce que wo ko cadre jo, ko hoorejo parti politique, ko o numéro 1 e nder territoire la Guinée on. Million de million de personnes himo représenté. Kanko ko honno wawata gollirande goɗɗo mo o yiɗa, mo on no mo jaɓaali, kanko e makko ɓe jooɗoda? Ko haray ɗum ɗon, est-ce que haray tigi tigi on, o golliri ɗon on no rôle mo o jonna on? Min nattanima on question ɗon. Parce que ɗon haray, no wawi si haray tigi tigi on hiɗa ɗaynude men. Ɗon haray hiɗa ɗaynude men. On poyen ɗon haray hiɗa ɗaynude men. O yii. On andi, en accay waɗindirgol o rondo mi junjane. No woodi yimɓe ɗuuɗuɓe, perduɓe, on no jawle mum, e fii tun yo o laamu. No woodi yimɓe jukkuɓe e ɗum. No woodi yimɓe heɓuɓe ayɓe e ɗuuɗuɓe honno e sabu ɗum. No woodi yimɓe ɓe yahata ko leydi maɓɓe sabu fii innugol maa tun Sellu laamoo. Menen non meɗen tawa e ɗen. Ɗaɓɓanɓe hoore mum ayɓe, tawata hara koye jaka, koye hono, koye ɗayne men wona. Men, meɗen wona ɗayneede, men ɗaɓɓane, men onti ɗaɓɓana hoore mum ayɓe inutile. Hannde ɗo ni 2025 o inna déjà o mo walliti jooɗi, on ɓe halda yo on wallito mo. Ɓe waɗa deal si on jooɗike, ko henɗum woni avantage makko, ma avantage yimɓe makko wonɓe ɓen iwtirɓe ɓen ɓaawo makko. Donc o ɗayna en woni. Ko ɗaynugol on haray ɗon o woni. Ko feƴƴi ɗo Côte d'Ivoire ɗo. Hi? Kanko tigi mo andi ɗum ɗo. Ko kuy mo andi. Mo raɗike ma, ko suudu ma. Hi? Ɓe inni ɗa faala, ɗa duwa arde ko leydi. Hi? Et puis honno a inni tigi tigi a yahay a rechange ɗa ɗon. A acci kadi ha dernier minute a yehi innugol a rechange to ɗon. Parce que ɗum ɗo si ko début waɗno, haray no ɗo ni buy rechanginooɓe. Ɓe rechangetako, buy kadi honno fankunooɓe fii o rechangement. Ɓe yalta eno ɓe wowla, tigi tigi on rechangement on no gasa hara, honno hayo ɗumannatanooke. Est-ce qu'on faami? Ɗum ɗo fof ko manière honno fijirgol hakkilleeji yimɓe ɓen woni si faɗi piiji quoi. Ayi, ko andi tewi, parce que na yo sikku haray vraiment yimɓe ɓen ɓay haray no fankani ɓe, ma no wallitoraade ɓe o henɗum e henɗum, haray tigi tigi on yimɓe ɓen sutaaki aduna on no woni non ɗumannaade. Connectaaki, kono ko fankugol tun fii innugol jonnen yeesoojo men, o yeesooɓe men ɓen, e teddungal, no gasa hara no woodi ko woni waɗde ko gunɗo. Kono en anndi fus alaa, fus ɓe alaa waɗde ko gunɗo. Hinaa hay ɓe capable e waɗugol négociation. Ayi, ɓe gollana yimɓe, ɓe tawa ɓe tigi tigi on, hara tigi tigi on ɓe yimɓe faalaaka hay yo ɓe yiidu, kamɓe ɓe inna ɓe on ɓe gollani ɗum. Ko googo hara o gollani ɓe, ma hara ko o yaltu tun o wowli ɗum ɗon, fii yo yimɓe ɓen sikku tigi tigi on mo mari on no contact e nder aduna on fof, hara tigi tigi on contact fus alaa. Ko kanko laɓɓinanta en sifa ɗin piiji. Parce que hewti ɗon jooni ko iwindiranen ko ɓaawo baape. Est-ce qu'on faami? Parce que o rondo mi junjane, menen ɗum lanni men mettude. Si tawi hara ila 2010 haa ɗo, o waawaali vraiment ƴettude disposition ko waawata mo adde ko laamu, meɗen lanndi yo démissionne. Yo démissionu, ndaara yimɓe ko nder parti ton, waawayɓe mo remplacude, ɓen ɗon kadi boostile. Haray ko ɗum ɗon, on tigi no wondata. Yo Seydi Bari, ko en ɗum? E yaay? Ok, habbalo, mo gomi gayni. Ok, haray ko ɗum ɗon. E yaay? Ok, habbalo. Mi jooni mi lanni, mi kupa e woni. Ok? Ok, ok. Habbo mi gayni, e yaay woni. Ok, a waray macciti on, aray on no patron an inni wo ko men yaw men ɗumanno, parce que menen ko yaasi, nangen no yalti. Ari on jaka on ti ɗuuɗi ni yewtan ɗen. Ok, aray on fof ɗo weltana, ɗo mantora ko Fouta TV e ɗiya page ji amen heddiiɗi fof, aray miɗo yetta, mi yetta famille ji ɗi. Merci beaucoup.